kolce guertegal takke ɗe enen sen kirsi guertegal en ñaami tewata beddot kolce ɗe juuɗete sa juuɗi mbaɗani gurel dow ngel ƴakkangal ha laaɓa neɗɗo wontama yaɓɓa wonta yaɓɓe ko wonta yaɓɓudemo neɗɗo tan diwo andi neɗɗo ne yaɓɓe e pular ɗum koye takki guertegal tan dañete sifaji goto fof no andiri e safaruji e hay leɗɗe ina waɗi ɗe garata ƴeewoy tan nawata guertegal belwel ngel tan aɗa sohli ɗum wayno jiɗɗa ni nawa guertegal boɗel gara haɗa belwel ngel fuɗi ha sukki tan kirsa beddoɗa jeyana guertegal ya hirsan ngal tan beddoɗa ɗo belwel ngel fuɗi ɗo ngal diwo ngal fapo ngal suura ƴiƴam ɗam suura e leɗɗe he suulo bangeji foof ɓooga ɗen ɗon nawa ne heewi façon ngaji guertegal e mba gaynu kono ɗiɗo sifaji ko ɓurɗen andu e guertegal